Assalamu alaikum. Ara mi yuri kan fola landis ko jawontre parti jimo al tawar ko jawontre parti jimo wobe si vous fodi a image et la puissance. Donc ara don yaay ko page ma ko kat chaîne YouTube continue abona gongol donc do jawre tum seda inshallah don wetana. Donc kono mi ari yoto golendo andano la welti mo hande na fi son ko na piro atilando. Mais à travers ko fi kan ka parti ko dum yone halde fi honno on nande ay rewbe men men ka yefdg be wakili nini be mari courage be yartude be holla kambe kadi ko be hombe est-ce qu'on famille donc worbe ben kadi la même chose woni fédéral woni communicanjo partout au monde IFDG no woni donc kon minatay ko wakilo moƴƴa parce que ɗon andi déjà leader jo men on ala giselu ko aade jo yiɗaɗo marɗo barki e fuuta jala fof kadi o teddini ala giselu donc yiɗo ɗum yo yiɗum agnoɗo ɗum kala yo agnu ala giselu ɓe laamoto lagine assemblée ji wonaɗi woɗi waɗede lagine fop ko assemblée ko siège emblématique de l'IFDG assemblée ji ɗi fop majji yimɓe ɓen aray ha ono tigui o yi congrès o ya feƴƴinoɗo ɗo e ñande congrès feƴƴinoɗo ɗe balle jama on ariyano ko ɗum innete ko ɗum woni parti si numɗal no woodi e hunde peewal no woodi mum hunde fus alota ko fus wata haɗugol yimɓe ɓen ara donc iɗon andi ala giselo na manamanaɓe donc innuɓe ɓe yiɓe huuli ɓen noon min mi jabata ko ɓen ko waɗi ɓen noon ko faalaɓe ɗum disquitede est ce que on fami ɓeydita ɗo honno woɓɓe kadi no yaltude ɗe balle fi ardagol yewdege no kirɓe ha feƴƴiti ka les amis no kirɓe mbi on wayitude ala giselu wono hoore IFDG tigui o siko ɗo IFDG ko tafira ɗum jandi ma ko tafira ɗum leggal o siko ɗo IFDG ko ni tum IFDG no mari puissance o yewtelan parti ji tati ɓurɗi IFDG lagine yewtelan parti ji tati ɓurɗi ɗin janɗuɗe ɗi wonno ɗi anduɗon ɗin femu yewtelan donc ko minata militant ɗi IFDG ɓe mari courage ɓe wakkilo on nani nene usu ko yewti ko nde yewtere maɓɓe ɗo nene usu franchement je suis d'accord avec toi parce que ka neniraɓe amin seeɗa mais à travers yewtereji maɗi kadi no waɗi ka neniraɓe amin bien sûr parce que iɗa mari courage kadi donc so goɗɗo no gollude golle moƴƴe innemo mo gollude golle moƴƴe la même chose kadi fédéral ɓe ɓen kadi ɗi fof maɓɓe ɓe yaltude ɓe wakkili iɓe hollude kamɓe kadi courage maɓɓe ko ni joni ndire juuri men ala giselluɓe aray ko pouvoir selen hewaloɓe haala suppitotoɓe ara inna ardoto yewdede ɓe hiɗon andi ɓe na jaɓeteɓe noon les amis ɓe na jaɓeteɓe ɗon min komi andi leader yon ko ala giselu donc leader yon mi soutenaymo haysimi maye mi soutenay ala giselu ɗum yo laaɓa on fof min am préféré ala giselu hay hoore am min est ce qu'on fami fi andingol on namanamana de mi yiɗude ala giselu namanamana mi yiɗude militant ɓe hedditiɓe donc ko minata militant ɓe dese ɓe wakkilo courage o hikka en hollaɓe enen kadi ko homɓe daari ko fewndi kon ka meɗen hakkude mom ɗalla événement ji waɗeteɗi ɗin fop hara ko yiwugol ɓe ardiɓe mi tedda paɗen na mburi donga wona financiére enen nde assemblée waɗa wonde assemblée waɗa jama on aray ha siége on heewa siége on ara heewete ha ɓaawo daari ko giggol waɗata ɗum ɗo e laawol e numɗal ko kañum noon e ka leader vive le président Cellou Dalein ɗum mi yaalay ɗum faala ɗo yo captire naɓira honto tigui ɗi mais la weltano kadi neɗɗo goto ɗo kadi momi yiɗi momi ɓurayɗo la welte inteɗo tijja la puissance e kan kadi par ce que iɗon andi montage vidéo ƴetta tan golla eɗa Amérique a ƴettay tan ndi est ce qu'on fami a ƴettay tan koma ƴettana ɗum tan waɗa explication ma lanna sa lanni ara kadi yen joɗɗa ko ordinateur ma joɗɗa monta tu vois donc ɗono kadi ko buyi ko ɗon duwa heɓ ko sen makko YouTube abonné ɗo par ce que ɗon andi lanceur d' alerte ji makko fop mo waɗande gemma ala ñalol ma ala ñande womo waɗande donc woto yiggoto remercie yugol mo kankade ɗi parce que tu vois donc annon ko ni moƴƴere nde a waɗana goɗɗo moƴƴere tum moƴƴere go ara tawe ma ko ɗum mina vive le président Cellou Dalein j'aime le président j'aime mon valeureux président Cellou Dalein ala giselu alamoto lagine ɗum yo laaɓan on poste e hajjalimatu déjà kadi ɗon andi donc mi ala ɗuɗɗinde yewtere nde min komi andi ko président Cellou Dalein leadership yamum donc mi la weltani militant ɓe yewdege ɓe fof nene usu kadi ɓe jarama yewtere maɓɓe ne no yewti ka merci beaucoup wonɓe siguide fodi a image e fof koye gotum combat on continue ko ɗum waɗi min hande mbeɗe ari mbeɗe welti donc en continue kadi après andi si goɗɗo no welti emo woni ɗum no dowa seedugol ka donc are vive le président Cellou Dalein vive Hadji Alimatou Dalein vive les militants vive les responsables de l'IFDG merci beaucoup à tous.